انتشر مدى اختفى مسنا وانتشر كخاض الديار في السماء فجاء بنظم أتى مثل صمس الدهى فعاد جيوس الدجى واستطر mbiyamo ɗin cuwata o ko koreji ma nelduma ɗum ko lafdu alpha ibrahima ɗum ko lafdu alpha ibrahima ni o haali ɗum kono nelaɗo allah wi uziba bimani haabi o leftire ko wayra ko i an noon aɗa yurmi neɗɗo ala jeyero o wi ceerno manam ɓe faami no mbiruɗa ni ɗo ɗo ndulumaji funede o wi noon eɓe jetti Allah kadi e garal ma ɗo minen somin ɓurani diwan noon min jiiɗa jasde yimɓe ɓe kam o wi kamɓene soɓe ɓurani diwan o ɓe jiiɗa jasde diwan o kam somin gadaki wadde hunde ko moƴƴi so won waɗɓe kam min jiɗata ko ñemtinde so tawi min gadaki wadde hunde ko moƴƴi so won waɗɓe kam min jiɗata ko ñemtinde ete ko kalanta min ko o wiite ko kalanta min ko kalanɗa min tan koko min ndewata min daña hen hunde aduna e lahara kalanɗa min tan koko min ndewata wona jaam amen aduna e lahara eyyi minenne kadi min disnodiri e ɓesgu amen ngu foof o wi minen mawɓe ɓe min disnodiri e ɓesgu amen foof e subaka he wonko min kaldi emin jorti hen moƴƴere emin mbaɗi hen fimde nde ganduɗa emin ñaaguima hen duwaw nde Allah waɗata barke fimde he eyyi so tawi Allah ne hoddiri eyyi wa amma konngol ngol o haalingol kam nanama jaɓama eyyi ko wi ko fof emin mbiyani ɗum ko fewani eɗen gandi eyyi o wi wa amma konngol ngol kalduɗa e mabɓe ngol fof ko mbiɗa ko fof ɓe nani ɓe jaaɓi wona ɗum ko konngol wuuro ngo fof minen fof nde jooɗiɗo gotel o wi kamɓe fof jooɗodi ɗum ɗo gotel ɓe noddodiri haɓe jooɗodiri tawi ngol konngol ɗo suwa haalede ngol ɗo konngol ko wi ɓe nani ɓe jaaɓi ɗum ko konngol mawɓe ɓe fof enen namdaɓe fof jooɗodi e nokku goto eyyi yo joni enen namdeta konngol almami men wi ko ceerno haalde men mana ganduɗa en diine men ko konngol Allah beele manan en nani ɗum en jaaɓi enen fof mbiɗi no almami wi wonde en nani en jaaɓi ɓe mbi ko noon konngol almami ngol kamɓe fof mbigol ɓe nani ɓe jaaɓi ɓe kaldi kamɓe fof ɓe nani ɓe jaaɓi joom wuuro haalata eyyo namditade ɗum wona sikkitade Alhaji Mamadou Yero joom wuuro wona sikkitade o namdi toringol ko ha wona seede e ɗemɗe moɗon e ñalawma darga wonde on mbini o woni seede moɗon ko ɗum ɗon alhamdulillahi rabbil alamin ko yettode woodani Allah Ibrahima mbiyaɓe ceerno wi onon ndulumaji funeɓe o wi woto on cikku ko garmi ɗo ko ari ɗo ko e ko yahata ko ƴoyre tan o ardini e man managal tan ala e feere tan woto en cikkir noon omo jorti eɗen poti andude ɗum kay wawani ɗum cikkumi dey ala wawa ma o wi ko noon tigui ɓe gandiri ɗum o wi cikkuɗa ko kamɓe ɓe janana ɗum ko gonga tan joguiɗa ceerno wi ɗum noon weltima o wi eɗen ñaagui Allah yo Allah wattu sukaɓe mon e rewɓe mon e foof mon e mon e kala ko kalɗon fewjuɗon ɗum caggal mabɓe yo Allah hawridin hen fof ɓerɗe ɗe toppito o wi ko ɗum wune almuɓɓe mon e mawɓe mon neɗɗo fof ne foti hen darade moƴƴinde banggue muɗum tawa ko sifa moƴƴingol yo Allah won ballo allahumma salli ala rasulillahi orɓe Allah ɓe kumpiɗo ɗe so tawi won rokketeɓe toon o ara
ceerno o wi kanko mano almami kanko joom wuuro o wi yo Allah junnu balɗe ma ko garɗa hen ko eɓe ñaagui Allah yo Allah junnu balɗe ma saabu jaata ko nafoore muɗum Allah tan andi ɗum haaɗi Allah tan andi ɗum haaɗi sabu kalata ɗo tan o wi saabu koko nafata tan to fayato koto fayato tan saare wonande nde kam eɗen gandi nde ko fenade o wi saare wonande nde kam ne anda ko fenade woni aduna kam kala mo nangi ɗum tan sikki mana ha joni ko ɗum woni kabara o wi kala mo nangi ala on kam majji ala ɗo nanti on kam ala ɗo nanti o ala ɗo nanti eyi ya andude minen ko noon min goni ceerno wi andu kamɓe koɗon mbini ɓe goni ceerno wi on duwaw maɗo Allah nanni mboɗo hattidini hen Allah deyna andi ɗum gueɗe ɗiɗi ɓe yiɗi hono mon fof duwano kam omo yiɗi hono mon fof to duuɓi duwanomo nde wonno Allah habri nelaɗo nde wonno Allah habri nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam nde inna allaha yastahi min zi cheybatin fi l' islam o wi Allah wi omo hersa on mo danwuɗo e nder l'islam ɓe yiɗi duwanede omo yiɗi duwanede peewal taw tawa ko kalanmi ko mi wasa waade hen no sondel ni ina naftore daneri mum kañum ne lora kono naftuma hoore mum ne loro tawa ko peewal e kulol Allah eɗen ñaagui on ɗum woto ñaagui on ɗum duwaw peewal e kulol Allah ni nde wonnone kadi o wi nde wonno kadi komi baɗaɗo hen mi sefidaki ene ñaagui Allah cellal woto ñaagui Allah kadi cellal e ɗemɗe mon ɗe cellal e kisal e balɗe juɗɗe ɗum kadi mboɗo ñaagui amini ɓerɗe gowuji mo ndi ɓuuɓi ɓerde makko no feewi on jarama yo Allah moƴƴere bismillah fedde l'islam de eyyi innamal ilmu nurun o wi gandal wona hewde bindi wiyete gandal ko annora yabahu llahu fi qulubi lmahbubina min ibadihi o wi Allah ene waɗa ɗum e ɓerɗe jiyaɓe makko jiyaɓe Allah moƴƴuɓe yiɗaɓe to makko ko ɗum waɗi Sayyiduna Shafi'i ko ganndo no feewi bon hawrama e gandal makko ko almudo almami Malik kono ina hawra gandal kay ko ganndo tigi ko jom bindi no feewi almami Malik noon heccimo neɗɗo sa hecci neɗɗo sa bonnani a haccat ɗum on imamu Shafi'i o jangino e ceerno makko ne wiye Waki'u on Waki'u o meeɗi dawde omo wullito ɗum kanko imamu Shafi'i omo wullito e on ceerno makko biyeteɗo Waki'u manam ndenka makko ina loorimo ma tawa fahmu makko ina ustorimo ma ina sattirimo o wi ceerno o wimo kala ko waɗi e ɗen geɗe miɗo wagginma mboɗo wasiyoma rento goopi goopi noon ɗo wona ko mbiyeten enen goopi ko enen so wiyama goopol Allah tan neɗɗo sikkata koto rewɓe ala konngol ngol lewraki e yamirore Allah ko goopol ndaarɗe ɗe janani e yamirore Allah ko goopol keɗagol ngol heɗaki e yamirore Allah ko goopol so konngol mum so balle mum kala ko woori yamirore ɗum wiyete goopol o wimo yo rento goopol ñoore
ay binde yimɓe ɗum ko goopol ɗum fof ina yara fahamu e ɓernde neɗɗo neɗɗo heddoro bindi bindi ɗi mbayano yertere yarade ni jari ɗum ha gasi dammata ala nebam fuɗatani noon bindi ɗi galda e rentade goofi mbayi ɓuri jasde e goofi fof noon ko tebbuli moƴƴuɓe ɗum fof ɓuri huɓɓinade sabu ɗum ko tooke ina mbara limanagal ɗum warata ko ɓernde tookeji keddiɗi warata ko fittanu kono tooke yimɓe ɓe mbi luhumul qawmi ɓe mbi tebbuli yimɓe hono yimɓe Allah masmumata koɗi tooknaaɗi sa rentaki ɗi tan ko ɓernde ma nde taƴata nden mayata heddo ande nde kulol Allah ala ɗo mofti hersude hunde ala ɗum mofti hersirde Allah ala ɗo mofti duuɗogol ala ɗo mofti haydere Allah ngalata ɗum mofti jomum rewata Allah ha tan battinta e makko wona juulowo e wirɗo o fof woni mo julde battinta e muɗum e wirdu ala wona juuloɓe e wirdoɓe fof dañirno inna salata tanha anil fahshai wal munkar wala zicrullahi akbar enen fof eɗen juula eɗen jikra eɗen keddori ko heewi ene heddori bankare ko hanma andude ko julde nde woni jaɓaka kayre woni lelaki e nokku mum yo Allah dandu en e ɗum sen dañi noon e nder men ulama en anduɓe hulɓe Allah yiɗɓe Allah fewɓe huuroɓe ko gandi naftoro ɗen ɓe sabu ɓen sunna fiqhu o yeftatɓe watta e nder mum hay sa wi hen goto metelel ma ngel a yani e jattudingol ko ni windira metelel ma tan ɗum naɗan hani metelel ma tan a yani e ridda e kono noon wona mbiɗo ko gando fof wona de mbiɗo ko gando fof en famnanoma gando e joom julɗi no mbaɗi wona kay ko kuurowo ko andi ene huuli hen Allah ene darta hen welede Allah toppitoɗen anduɓe men o wi yo en omo wasi yo en toppito anduɓe meɗen mbatten ɓe e nder meɗen naftoroɗen ɓe so tawi eɓe ndewi gonɗo lawol neɗɗo noon ko ɓerɗe julɓe ceedoto ɗum sohlani omo wiya min ko ni mbiyami yo accin mbaadi makko e ɓerɗe julɓe saɗa yiɗi andude holno Allah wayema Allah holno wayema aɗa yiɗi ɗum andude ƴewno julɓe mbayema julɓe moƴƴuɓe sa yi kamɓe fof ɓe kucci e ma eɓe jinma yanane Allah ko noon wayema noon tan Allah wayema sa yi julɓe moƴƴuɓe eɓe kakindi e ma saatu hoorema noon Allah wayema ɗum waɗi o wi so yiɗi maccuɗo makko ida ahabba Allahu abdahu o wi so tawi Allah yiɗi maccuɗo muɗum o noddattu o yayne to asma'uji o wi ya malaikati o wiya ehe mon malaikajam fulana jiɗe kaari sabu min mboɗo yiɗimo ko yuhibbuhu lmalaika o min jiya malaikaji asma'uji fof jiɗamo summa nada fi arwahi lardi o wi reftinodde e ruhuji to leydi an ahibbu fulana wonde jiɗe kaari ko yuhibbunahu o wi jiɗa ruhuji fof jiɗamo ɗum ɗon
heɓoto koye giɗgol Allah koye giɗgol Allah e maɗa Allah wi subhanahu wa ta'ala fa sawfa yati llahu bi qawmin yuhibbuhum wa yuhibbunahu أذلة على المؤمنين صهبيدم وأعزة على الكافرين دارنا هون لاتي ومن دارنا ده هون لاتي ومن على هم فوق جبي كلهم ودي سديري أندوده آنون no yimɓe mbay'ema adan ko aɗa yinno anndude no Allah waye ko aɗa yinno anndude no Allah waye ma ƴewno yimɓe mbaye no julɓe mbaye ma ƴewno julɓe mbaye ma no ɓe mbaye ma fof noon Allah waye o wi no ɓe mbaye ma fof noon Allah waye ma joni noon an aɗa yiɗi anndude no yimɓe mbaye ma an joni noon an aɗa yiɗi anndude no yimɓe mbaye ma an ɗum ƴewno mbaɗa yimɓe tan o wi ɗum ya ƴewno mbaɗa yimɓe tan kala no mbaɗa yimɓe andu ko noon yimɓe mbaye ma saɗa yiɗiɓe aɗa hortini aɗa horminiɓe aɗa hersiɓe aɗa teddiniɓe eɓe jinma eɓe korminma eɓe kersuma eɓe teddinma sa gaynino kersinowo kirsowo keɓɗoma fof aybinte hersinde hirsete ko noon jaɓirteɗa wona ɗum kalanoɗen ko tinnoɗen enen dulumaji o wi ko kalannoɗen ko enen dulumaji funeɓe ko tinnoɗen almuɓe men yoɓe ndenduɓe gona konngol gotol ɓe teddodira ɓe kormodira ɓe mawnodira ɓe ndenodira hurumaji ɓe ballodirane kadi e yamirore Allah he ɗum ko almuɓe ɓe wiyete almuɓe ko heeɗodirɓe e jangde e diine mawɓe men ɓe ɓe ganduɗa kamɓe goni mawɓe wuuro e joom wuuro en ɓe ganduɗa ko kamɓe goni mawɓe wuuro e joom wuuro en kamɓene yoɓe ndendu ɓe mballa ɓe gardina anduɓe ɓe garda ɓe aɗa andi ko wiyete a gardinon ɓe gardonɓe o wi beela aɗa andi ko wiyete gardinon ɓe gardonɓe gardinonɓe ko pular gardonɓe noon wona pular ɗum waɗi mi anda gardinonɓe ko nde won caggal maɓɓe gardonɓe ko nde wonon jeece maɓɓe so kure ayiba e kure toñangi ari yana e becce mon wota ɗacciteɓe e fasigeɓe e nafigeɓe ina koynaɓe ina toñaɓe wota jaɓe ɗum onon kay yoɓe ndendu tan ɓe gona neɗɗo goto kamɓe ɓe mbasa feccade on neɗɗo wona ceerno goto humon binne fof renda wona neɗɗo goto wona almudo on ceerno sukaɓe fof ndenda gonta suka goto mawɓe ɓe fof ndenda gonta mawɗo goto on suka goto wonana mawɗo o suka on sanga ndulmaji arta ɗo wonno ko adi ɗiɗo asruji tati asru mo gonɗen o gonɗo dow mum o e gonɗo dow on o ko noon ndulmaji wano babiraɓe men ɓe enen ɓe yaroɓe capanɗe jeegom fayto babiraɓe maɓɓe ɓe bamum ɓenen babiraɓe ɓen hono taniraɓe maɓɓe no mbiruni mbano kono wini joni mbano on mana
on maana so almuɓe ndenndi so almuɓe ndenndi jamfondirani jamfondirani aygondirani ngaybondirani poɗondirani koyɗe poɗondirani koyɗe takkondirani to banggal human binneɓe takkondirani to banggal human binneɓe ɓe goni neɗɗo goto ɓe goni neɗɗo goto mawɓe ɓe ndendi goni mawɓe wotuɓe goni mawɓe wotuɓe kamenne so neɗɗo wuuri duuɓi capanɗe joyi aduna ene yontama kam jogima ina yontama capanɗe joyi accu han kadi lahara yontema accu han kadi lahara yontema so wona ɗum an a rewat aduna o yontema o jogoma aɗa rewi e makko ha o fina subaka o serma taw o nawi ƴiƴam ma o nawi fayida ma o nawi o nawi tew ma o nawi konngol ma o nawi daraja ma a natti joni jarde hay hunde o serma ɗon lahara resatama jaɓata yiɗa yaade laatoya walla hen goto ma hen goto ne ɓuuri yaha laatoya ceerno wondino ɗum ceerno wi ɗum ne sella ene sella e dow geɗe kewɗe o wi ɗum noon ko yewtere junde kadi bonoyta moƴƴata koye jonde junde kono noon wiyete ceernagal ko o wi ko ɗum rona e nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam nelaaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam ko ronete ko ngal ceernagal ngal jiyatangal ko ngal oronete ngal on angal waɗi ɗum nelaaɗo allah wi sallllahu alayhi wa sallam la yuminu ahadukum hay goto e mon wonata juuɗo hatta akuna ana ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi ha wona min ɓuranimo jibinɗo mo e mo jibini o ko wona o wayni e am o wonata juuɗo warasatu ono wirasatu ono wi tontugol ngol noon min waritina kana lil mawrusi ya andu so tawi a ronti woodani dontuɗo ko kala ko jeyno ɗum donaɗo so wona ɗum ganduɗa ko hasiyata ma wona ko ganduɗa ɗum hertanimo hankadin ma no ganduɗa en e gueɗe kewɗiɗe nubuwo toon kono ɗum sana waɗa o wi ɗum ne kadi sone waɗa yo taw jinnaɗo a hawri e mum a hawri e mum moƴƴinira noon kalanamo aɗana laatoya allah aɗa reena noon haqqe makko an woni hakkude mon tan haqqe makko ndeena ɗum jogoɗamo tawde o tolnima e joguede an jogotomo ko on jeyi nde ñawore o tolnima e joguede an jogotomo haqqe makko nema ewa ɗoftade mone ɗum ne kadi ko haqqe makko ema kalda e makko on kawri jaha so tawi on kawrani yaya tawde on kawrani belnoɗamo ha kawron so tawi noon haqqe makko ala ko mankinɗa hen ko yiɗa tan jaha to seeremde ɗum ɗon wadde makko maslaha funti wona ɗum haade yaade to seeremde
gondigal seerem gondigal seeremde wona tan suraki tan mi ummima mi hettoyi toon mi artata wona e ɗum suuli neɗɗo no wona wonde ga neɗɗo kadi wawi wonde ga wona wonde e ceerno wana wonde e ceerno ngal gondigal ne yahani arta so ɗannima o wonoyat toon wonde ko wononno e ɗanngal makko wonde e ceerno makko o arta wona e yamirore ceerno makko ɗum ko ɗum woni gondigal ngal ɗum noon yumma wawa hadde ɗum haqqe yumma ala e ɗum haqqe yumma haqqe baaba fof ala e jogogol e jonnude ceerno hakkude ma e Allah haqqe yumma e haqqe baaba ala haqqe yumma e haqqe baaba yettaki toon ɓe mbawa haddema ɓe mbawata haddema ɗum ɗum lasli mum o wi ɗum lasli mum ko jibinaɗo hakkude heetere ene yiɗi Allah ene yahana Allah ɓe nangto e mum hay kefeero so jibini ɓiɗɗo ene waɗɗi ɓiɗɗo ɗofto ɗum kono noon so ɓiɗɗo ina naata e l'islam so babiraɗo e yumma o fof kadi wawata hadde mum haqqe maɓɓe yettaki ɗon e makko hakkude makko e Allah haqqe yinnaɗo yettaki ala ɗon wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi fala tuti'huma kono noon wa sahibhuma fi dunya ma'rufa ay ɗum bange Allah o wi bange Allah o ay memaka toon ɗum waɗi gondigal ngal hakkude ma e ceerno ko bange Allah koy ɗum saɗa galle o bange Allah so a yeehi to ceerno ko bange Allah mais gonɗa ɗo nden bange Allah o ceerno o jogantoma ɗum so baaba yiɗi hadde salo ɗum so nene yiɗi hadde salo ɗum wona haqqe maɓɓe haqqe maɓɓe ko moƴƴande remandede e suurdeɓe e wondude ma hakkude ma e Allah ɗum jirta toon ɗum wona haqqe maɓɓe Allah wi وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. أيوة يوم نيامي هاي ندون دوتا هاي غومودي سوانا كانكوتا. وبالوالدين إحسانا. ونياوني ونفي الجنة يموتنا من قلبي. أشوفك إحسان. أيك موتين قول. وانا قول. والمكو إن كيف سابو koɗo ndimaako makko e jirundiru makko e nafoore makko e moƴƴere makko onon ko ɗon wiyoton jikku makko moƴƴo hono makko alaa min noon wona ɗon ko min wiyata hono makko alaa wona hono makko alaa ɗo am ɗo sabu hakkundam e nelaaɗo Allah kanko tan wonnoo ɗon tawde o wi ɗon wiyata hono makko ala ko min wiyata hono makko ala wona hono makko ala to am ɗo sabu hakkundam ene laaɗo kanko tan wonno ɗon haano wayni haano ceerno yaari ni omoy caggal ceerno o haali e ɗemgal makko sabu o haali e ɗemgal makko omo anndi ko woni fenande kanko ɓuri en hulde Allah o haali ɗum ne koye batu o wi ceerno Ahmad Baro gila yehi so waktu yoni ina yoɗa yimɓe ngara mbiyamo waktu yoni o deƴƴa tan ko waɗata noon o yiyaani o wi ko yiyaani on o jooɗo ha so on yettima o anda waktu yoni on ardo o rewa hen yimɓe ndewa caggal makko o juula haano yaari ni kam ko
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. قالت العرب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلدكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل تعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون. قاف هو القرآن المجيد والله بصير بما تعملون. بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجل بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءوا فهم في أمر ميت. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد فأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. كذب قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الكهف انتشر